Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV. So daneri filtima ɓaleri, buuɗal yurmede fere feeña e windere, feeña e ɓatake bindaɗo mawnde 15 siilo hitande 2021. Ɓatake men ko fate wasiya. Ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon Sar Abdoullahi Sarr, gorko mon Ndulmaji Dembe. To karallagal to ko musidɗo meɗen Saydou Abouba, gorko mo Luksaybe gorgol ene tawe lappol polol dande maayo ngol Mauritanie. En jetti joomi men, tagɗo men, konnuɗen hakkunde jeeri e waalo, lowɗe e men haqqillaji, beele mbawen dañde timmal. En juule annabi men tedduɗo, cuɓaɗo korsuɗo, korsinaɗo e ɓerɗe men, mo jamirɗen yen juule e kala saaha. En duwanima jinnaɓe men, jeyɓe sababu men, e oɗo henna duniya, nde tawno sa duwanima jinnaɗo ma, way kono balil bonto bonto, sa fiye ɓalal koye ma artat. Musidɓe tedduɓe, bandiraɓe fulɓe taweteɓe jokli windere, moni kala inde mum e yettode mum, ɗo woni e no woniri kala, en cuɗiri ɗum ɓural e kisal, nden kay yajende, en mbi ɗum juma moƴƴo malaɗo. Hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, enen kala en ndenti e oɗo henna juma moƴƴo malaɗo. En belti juuɗe men faade e joomi men, tagɗo men, gorel e dewel, e weddi yidde e yurmede e korsa hakkunde men. O wi, "E hey mon ɓiɓɓe Adama, ndentoɗe seyɗane o mo jiiɗon, ko gaño bammon Adama, gila delƴinde on e ɗiɗo henna laabi. Hoto ndewe, hay goto ndewe jommon, goɗɗo wodani." En berti juuɗe men faade on joomi men, nde jomiraɗo feññinanta en baaƴigel men, baniragel men dewel, ɓinguel meɗen, ɓinguel Afrique, ɓinguel Sénégal, ɓinguel fulɓe kala. Woni jaari so ɗo gonɗa ene gonirɗa kala. E Weltare TV kam e hettiyankoɓe mum kala, ɓerɗe mumen ene cohliri faade e ma. Kono kadi min mbaɗi no Yaquba wanno, min ɗacci pop e jaati jomiraɗo nde o feññinanta min an jaari. Taw aɗa wuuri, aɗa selli, aɗa hisi, ha wontana amen belwelto, bi jaahi annabi men tedduɗo mo jam e kise ngoni. Allahumma amina ya rabbi ya rabbal alamina. Goto kala ɗo woni, nde tawno duwa ɓurɗo moƴƴude e duwawuji, ko duwa mo duwaniɗa musidɗo ma e ɓernde. Musidɗo ma, joɗɗa e laaɓal, aɗa laaɓi, aɗa laɓɓini. Duwanoɗamo tawa waɗani audio ni gam duwanademo. Audio gam duwanade, joɗɗa tan ndeeƴa, duwanoɗa jiyaɗo ma, duwanoɗa mayɗo, duwanoɗa moƴƴo, duwanoɗa haymo moƴƴani, mbiyat Allah ne moƴƴitana ɗum. Ɗum woni an, Allah ne ɓeydanma e kala saha. Ɗum noon yo Allah rokku en duwanade koye men, duwanade moƴƴuɓe men, duwanade ɓe moƴƴani men, duwanade pop ha e mayɓe men ɓe cellani men kala e dow sirlu. Tawno moni kala ne hato jine duwaw. Hay gaño ma mo ganja, duwano, yo Allah ittane gangu ngu, wattanma e makko gilli. Ɗum ne ko hunde moƴƴude. Moni kala yo teddin duwaw nde tawno duwaw jaabaɗo ko an. Sa laaɓi ɓernde, a laaɓi terɗe, a laaɓi hunuko, a laaɓi nokku, a laaɓi reedu, tene kala ko mbaɗɗa, mbaɗirɗa ko Allah, sa duwima Allah jaaboto. Ɗum gandin ɗum. Duwaw keddiɗo noon ko ittude haalis mum waɗa e neɗɗo. Neɗɗo mo ganduɗa an seeɓi mo, an ɓuuri mo, duwanade mo motani, ittum dokkamo. Kanko noon mo wawa rokkude o duwa. Ni foti Allah jaabo joni joni. Musidɓe tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe, lawƴen weeyo men, ceɗen ciggen ko tunwi e men, gitten ko ɓorwinta en, pewnen ko ene sembolina yonna en. Kala ko fewani moƴƴani goɗɗoɗen, kala ko ene nawra en yeeso ɓattoɗen, beele enen kala gonen e laabi peewal ha coynoɗen e ɓamtare goonga. Ndentoɗen ɓenninde ko en ganda, ndentoɗen saktude ko en jenanaka, ndentoɗen haalde ko en keɓani hen haqiqa woni yaqin, ndentoɗen haalde ko en keɓani hen ko laaɓi. Kala ka heɓani ko laaɓi, rento haalde, rento firde hunde nde a famani, mboma heddiɓe, jeeya sababu bomare mabɓe, walla jeeya sababu ustade ɓe. Neɗɗo yo rento ɗum. Ndentoɗen ɗen gueɗe. Kala gueɗal garngal woto fir sa famani, accu ha famɓe ngara, pira yimɓe ɓe naftoro, taw hay ɓernde wotere a hulɓinani. Ɓuri bonde yimɓe foof ko kulɓinowo ɓerɗe julɓe. Kulɓinowo ɓerɗe julɓe, mettinowo ɓerɗe julɓe, cokowo ɓerɗe julɓe. O ɓuri bonde aduna kala. Neɗɗo yo andire ɓenninde ko moƴƴi. Neɗɗo yo andire ɓenninde ko gonɗi. Neɗɗo yo salo andirede ɓenninde ko gonɗani. Min hande e nder WhatsApp, won e yimɓe mboɗo andi ɓe, soɓe neldi kam hunde mi heɗotako. Saabu koɓe neldatami ko gonɗani, mi hettako ni. Ɓen mi andi ɗumen déjà. Won ko neɗɗo neldatami, taw mi neldano mboɗo andi gonɗani, tele joomu sa fo ne neldami, mi hettako. Mi momtat tan mi ɓenna, saabu mboɗo andi o gonɗani kanko. Somo gonɗuno, o neldata ko gonɗani. Taw noon nofuru ma ndu, sa heɗima, kala ko jaaɓi dejje ha yetto ɓernde ma nde, ko gonga. Sa heɗima hunde, a hettindima, so jaɓani nadde ha deeƴa e ɓernde ma, ko fenade, accu yaaha. Ni tan neɗɗo wawi ñawirde aduna mum, fewnito fewna weeyo mum. Nde tawno woni yimɓe ne goodi, kala ko ɓe neldi a heɗoto, sabu aɗa gandi ko ɓe gongiyankoɓe. Ene woodi woni yimɓe kala ko ɓe neldi a hettako, sabu aɗa andi ko ɓe neldi koko fenade, aɗa wawi ñawde ɓe ndin mbaati. Hande weeyo men ngo WhatsApp ngo, moni kala aɗa wawi ñawde ɗum, tawa yiyani ɗum. Ko ɓenninta ko, ñawa ɗum e ndin mbaadi. Ko haalata ko, ñawamo e ndin mbaadi. Ko windata ko, ñawamo e ndin mbaadi. Goto e men kala ñawrete ko haala mum e ko ɓenninta ko. Ndeke noon, sa yiɗa ñawede fenade, walla ñawede ko moƴƴani, ɓennin ko moƴƴi ko. Kala ko moƴƴani ndentoɗa. Sa heppani, ɓenninde law, ɗon e balɗe ɗiɗi, balɗe tati ma leer, ɓennina gongo, tawa ɓenninani fenade. Mba sa yunguinade, mbiya min de ari nde mi ɓennin tan. Ala, accu ɓenninde. En ɓooyi haalde ɗum, accen ɓenninde. O jooji ne jirlo, photo ji ne jirlo. Jaari yiitama, amina yo Allah wat. Kono jokken duwaw, o yiitaka. Ko wona ɗum ko, ko wiya e WhatsApp ko. On nani musidɗo men Haali Abouba, musidɗo men Amadou Touré, musidɗo meɗen Saydou Abouba ko kaali hen e ko kalɗen hanke buuɗal yurmede. Goppe hulɓinde ɓerɗe yimɓe. Hay goto sohlaka sirlu mum saka ne sakte. Hunde ɓooyi wadde wona joni. Oɗon gandi WhatsApp. Nden no momtirte ni hay goto anda. WhatsApp saha kala waɗa mise à jour ne change nata kesam kesam ako. Ko noon tan ko ha ɓeydo wallidde ɓe e golle ɗe ɓe mbaɗata ɗe, ɓeydo wallidde en e golle ɗe mbatten. Nde tawno neɗɗo yahata kene ɓeydo, wonani usto, wonano men ni. Enen jahaten ko eɗen gusto. Kamɓe ɓe jahata ko ɓe ɓeydo. Eɗen gustotoɗen koto banggue haqqilantagal. Kamɓe ɓe ɓeydoto koto banggue haqqilantagal. E kala hitande, e kala saaha, Allah ne rokka ɓe haqqillaji kese e gande kese, ɓe ɓeyda ko ɓe jogui ko, ha ɓuura ŋarɗude, ha ɓuura yodde, ha ɓuura yaadude e jamanu. Enen e kala saaha, Allah yolban en haqqillaji men ɗi, ha ɓuren ɗaynede, ɓuren ɗayde, ɓuren yatirde caggal. Ko ari foof, ifñoɗen hen, so ɓooyi kulen jatiren caggal, nde tawno haqqillaji men ɗi ñihleta ko. En ñihlata haqqillaji men ɗi. Ko ɗo woni caɗele mbiɗen, ñande altine nde, holko saabi en ɓeydotako? Holko saabi en gustoto? Woɓɓe se ene ɓeydo, kulen, mbiyen he, he, sirruji. Hol sirru? Mbiyete ko photo bongo tan woni sirlu ma? Walla ko audio bonɗo woni sirlu ma? An a ala sirlu gandal, a ala sirlu développement, teni hakkunde WhatsApp e Facebook, woni toon ko gayi mawɗi mbimami hande jogui ko société ji, jogui ko banque aji, jogui ko sirluji leydi, jogui ko hono leydi joguirte, ɓen kulani, an kula. Holko jeeyi sababu kulol ma? Ala. Ko ha produit ji jeeyeteɗi en ligne ɗi ɓeydo dañde valeur. Sinno hande enen weeyo men ngo en ngarɗini ɗum. En jaggi lappol palol dande maayo. En jaggi jeeri ndi e waalo. en nanngi nokkuuji goɗɗi e goɗɗi kala ɗo ngonɗen. En peewni kosemeeje, fromage uji, beurre uji, gaweeje, pop en mbahli, eɗen mbaawi jeyeede heen. Mbatten feewnude haa mbatten yeeyde en ligne, njokkondiren Facebook e WhatsApp, ɓe njaɓan en publicité ji men. Kala jogiiɗo WhatsApp e Facebook, publicité o aray maaɗa, njiya hannde karaw, walla njiya paɗe mukke, walla njiya tenngaade, walla dannga, ay mbaɗa ɗum commande cohla. Publicité ji ne njoɓa, aɓe ndaña, aɗa daña, goɗɗo sooda taw tampaani. Ko ɗum woni joljole garooje heen. Ko concurrence hakkunde joomen ligne uji. Ko way kono concurrence ziyaruuji ni. Ko ni tan foti. Ziyara kaari e ziyara kaari. Ko ziyaruuji ɓurɗi mawnude. Ziyara kaari o sootta ziyaruuji keewɗi, mbele almuɓe mum kala mbatta arde oɗo ziyara. O toone yiɗa elminde oga ziyara, watta ñiŋde oga ziyara. Ziyaruuji ɗi ñiŋodira. Se en keɗiima mbiya, "Ehe, sirruuji nana njalta." Kamɓe ne joomen site uji ɗi, ko concurrence woni hakkunde maɓɓe. Gooto e men kala ne ƴeewa bonnude innde goɗɗo, mbele ne ƴellito. Gooto kala ne ƴeewa ŋarɗinde ko mum ko, mbele ne daña yimɓe. Ko ni tan foti. Mbatten heen haqqillaaji men no moƴƴi. Ko yeru tan ndokkumi, ndeentoɗen bonnude haqqillaaji yimɓe. Juulɗo woto bonnu haqqille neɗɗo. Juulɗo woto bonnu ɓernde neɗɗo. Juulɗo woto jaɓ ɓenninde ko feewaani. Juulɗo yo hetto haa goonɗa nelda. On sahaa enen kala ngonen e weeyoji moƴƴi. Allah subhanahu wa taala walla en. Ko wasiya mo mbasiyimi hooram, mbasiyimi enen kala. Nde Allah subhanahu wa taala ɓeydo kadi moƴƴande en bi jaahi annabi sallallahu alaihi wasallam. Eɗen njiɗi arde seeɗa e oɗo hen ɓataake. Ɓataake musidɗo gorko mo jokkondirɗen. O waɗi duuɓi 13 e nder Europe. O ronki dañde kayitaaji. Tuma nde o fiye ngoɗo maayo bongo. Ala ko yiyani e ngoɗo hen maayo. O tacci, o naati Europe. Ɓe wonduno hen, ɓe o wonduno, yoga hen dañi kayitaaji. Kanko o ronki dañde kayitaaji. Omo acci debbo e sukaaɓe. Sukaaɓe mawni hannde haa sukaaɓe rewɓe ɓe. Hannde kañumen koye men ƴamni. O haaɓi noon ɓernde nde watti addude, nattude juulde, nattude hoorde, nattude rewde Allah. Holko jeyi sababu? O janngi Qur'aana, o juuli, o sakkiima, o neldi, o waranaama jawdi, o wannaama pap. Nguurndam ko ɓeydi waade kono haayre ni. O felliti wonde rebelle e nder diine l'islam. Alhamdulillah, musidɓe tedduɓe, kanko addi oɗo hen naɓataake, kono mbiɗen mo hono ma en ne keewi. Yaaɓe haa mbaɗi découragé e diine mumen. Cikki ma taw ko sa juuli, a janngi Qur'aana feewi, ma dañ jawdi haa heewa, walla daña kayitaaji, walla kala ko ɗaɓɓuɗa daña. Woni hen cikkata ni neɗɗo so juulɗo, kala ko ɗaɓɓi dañat. Woni hen ko ɗum cikkata. Gila dawa dawi, nelaaɓe ɓe Allah neli ɓe, ko sattanaaɓe e aduna ɓe. Juulɓe ɓe ko sattanaaɓe e aduna. Juulɓe juulooɓe gila diine l'islam o araani, toujours ko sattanaaɓe e aduna o. Ko sattanaaɓe. Juulɗo ene saɗi ɗo newnana e aduna, koko sattana. Ɗum tagi diineeji garɗi pap puɗɗori koye miskinaagal e baasal, e famɗude doole, e famɗude sembe, ene ŋabba, ne ŋabba haa daña doole. Taw dañaani doole noon to bannge wiide miin, mami rewa Allah nde mi daña doole. So mi rewi Allah mi dañaani doole tan, so ɓooyi mi waɗa découragé. Sabu heewɓe ɗanniiɓe leyɗeele safalɓe ɗe, ko wayno Algérie, ko wayno Maroc, ko wayno Libye, ko wayno Tunisie, ko wayno won e leyɗeele aarabeeɓe yaaɓe heen ɓe, leeptiiɓe toon leepte mawɗe, taw ngannda liggonoɗa aarabe salo yoɓdema heen sahaaji, wanma woni geɗe. Eɗen nganndi kaalten ko sabu enen koye men eɗen nguuri heen. Joomum en mbaɗa découragé, natta hoorde, natta juulde, natta jogaade diine o, natta jarande men haydara. Ɗum noon ene moƴƴi joomum annda. Joome taɗɗo mo, a rewrataamo ngam goɗɗo leeptiima. A rewratamo ngam goɗɗo ñaami jawdi ma. A rewratamo ngam a ɗaɓɓi jawdi ha tampi a ronki dañde. A rewratamo ngam a ronki dañde kayitaji. A rewratamo ngam an no mbaɗa wawde julde e wirdude ni pap. A yi oya mo juulata wirde tan daña gurdam mum, cikka ko ɗum rokkimo, mbiya aɗa wonta hen rebelle. Rento ɗe gueɗe. Ɗe gueɗe hande ne patta e enen ɓiɓɓe julɓe ɗanniɓe eɓe ɗannaki pap ene mayi no leydi. Jiya oɗo hen neɗɗo so juulu ari o juulata. Jamma arata o waɗa ramas, o juula pap, teni gurdam makko ne moƴƴi. An ko fiiɗo aɗa wirde, aɗa juula, aɗa duwo o, aɗa gonɗi, aɗa feewi o, donka dañde haydara. Ha ɓooya mbatta e makko haqqille, seyɗani naata e ma, wahla ɓernde ma, daña probléme, daña bone. Eɗe gueɗe kulɓiniɗe. Kala mo ɓernde mum yetti ɗon, yo rento. Won yaaɓe ha jetti wonno ko natti hay duwade, natti hay janngude Qur'ana, natti hay jimde defte Qur'ana, natti hay moƴƴude, natti hay julde. Jomum ne yaha ha jarribore yarde sangara. Jomum ne yaha ha jarribore wattude nadde e simmeji. Yaha ha jarribore wattude wiide min somi zinani mi dañata. Pap ko alkule ɗe ganduɗen nan ɗo bindi. Nde tawno yo Allah dandu en e haalde ko en keɓani hen ko laaɓi. Tawno ko witto ko en yewtidoɓe. Woni yewtidde neɗɗo ha mbitta keɓa ɗum noon ko ƴeewa yaltinen eɗen caɗele, kaala beele goɗɗo guurɗo ɗum o nana rento, nana anda wona noon. Neɗɗo ne duwane taw dañani jawdi, ganden ɗum. Neɗɗo ne duwane yummum e bamum taw dañani jawdi. Duwa wona jawdi, en kaali, en kalti. Won piiɗo bamum ha rondi fiye leydi, fi ɗum ha gite gaddi gonɗi, dañi jawdi ha heewi. Heddoto ko Allah andi no waddata e jawdi ndi. Duwaw ko hunde hawnide. Duwaw yiyotako. Duwaw memotako e jungo. Neɗɗo ne duwane taw dañani haydara. Neɗɗo ne duwane taw ko ñawɗo. Neɗɗo ne duwane taw ganduɗa o wuuri ni koye ñamde dow yimɓe. Nde tawno holɗum, so tawi a tacci leyɗele men ɗe, a yeehi woni nokkuji goɗɗi, ma taw toon neɗɗo jogiiɗo ndi Qaruna, omo ñammina ujunnaji, ujunnaji yimɓe, kono meeɗa wadde hunde nde omo duwane. Firti jawdi ko Allah rokkata. No Allah rokkirta laamu ni, noon Allah rokkirta jawdi. Heddoto noon ko diine ma o, moƴƴin diine ma o. Ganda Allah tagima, o tagiranima durde, o tagiranima tan wellitere, o tagiranima ya gollo tan tawa juulata. Toppito waktuji Allah joyi. Sa dañi fartaŋe julde e waktu juul, sa dañani fartaŋe julde e waktu ɗo gollata ɗo, nde dañƴa ta fo juul moƴƴina. Juul moƴƴina. Sa silmini fa e golle ma, sa arti galle ma, saɗa wawi janngude Qur'ana janngu, sa wawa juul leloɗa. Ɗanoɗa sa fini ndewa. So korka ari hoor moƴƴa moƴƴina. So tawi woni aɗa jogui ko jaltinɗa, yaltin sadak moƴƴa moƴƴina. Saɗa jogui jawdi ma jaaha Makkatul Mukarram, guitta farilla garta. So jawdi ma ne askini gaska. Ko heddi ko, ko cinkal saɗa wawi mbaɗa. Sa wawa ndeƴa. Ni foti. Mbasa lebtude hoore ma, mbasa lebtude hay goto. Kono neɗɗo yo andu wawa dañde ko ɓuuri diine mum. Diine ma ko diine l'islam. Joome ma ko Allah subhanahu wa ta'ala. Nelaɗo ma ko annabi men tedduɗo o mo jam e kise ngoni. Jinnaɓe ma ɗiggana moƴƴanaɓe. Ndesa joom suudu ma, jangguina ɓiɓɓe ma, nehaɓe e mbadi moƴƴere. Ko heddi ko fof ko zéro. Ko heddi ko, ko cuɗari aduna. Ka ɗaccowo, no wonɓe ɗacciri jeehi ni. Ɗum noon ko ɗaccata jaaha. Ɗa wuurata duuɓi 100, a wuurata duuɓi 80, a wuurata duuɓi 70, aɗa welti hen, aɗa nemi hen. Moƴƴinɗo Allah ɗo kisa. Kala ko wona Allah ko mere, ko fenande. Kala ko wona annabi sallallahu alaihi wasallam ko mere, ko fenande. Kala ko wona jinnaɓe ma, nene ma e bamma ko mere, ko fenande. Kala ko wona an, wona joom suudu, wona ɓiye ko mere, ko fenande. Kala ko wona an ko mere, ko fenande. Ɗum noon, jawdi ndi ko an ɗaɓɓata, maayo ngo ko an naati hen, kayitaji ɗi ko an dañata, a dañani. Woto was kayitaji mbasa diine ma. Woto was jawdi aduna mbasa diine ma. Woto sikku wonde a rewi Allah, a sakkima, a hofima yeeso sernaɓe, ha hande a heɓani jeyɗo, a waɗa découragé. Non, non. Arsukaji koko pecca. Nde Allah fodi fof, a heɓat. Nde Allah yontini fof, a heɓat. Neɗɗo yo rento fijirde diine mum. Diine fijirtaake. Kadi Allah rewretaake faaro. Ganden Allah rewretake faaro. Hande de men Allah kewɗe ko faaro. Sa are jumaji he, ma taw won arduɓe toon faaro. Mi dañi hande wutte joɗɗo tan, il faut mi juuloya. Mi ala wutte mi juuloyani. Allahu akbar. Mi ala wutte joɗɗo mi juuloyani. Mi dañi wutte joɗɗo hande mi juuloya. Mi dañi wutte joɗɗo mi feeña. Mi dañi wutte joɗɗo kurus joɗɗo mi feeña. Mi dañi laafa joɗka lone joɗɗe mi feeña. Mi dañi paɗe joɗɗe lati uurɗo mi feeña. So mi dañani mi suuɗo. Hande de men Allah gonti koye faaro, gonti koye harfu ko Allah haɗiri e Qur'ana, rewrude Allah par harfu. Mi rewa Allah tan, beele mi daña ɗum. Mboɗo wowi wadde o duwaw, so mi waɗi mi daña ɗum. So mi natti dañde e nder mi change duwaw, mi watta duwaw goɗɗo. Tene pop ko Allah tan noddata. Mboɗo rewa Allah, mboɗo wowi julde dar ɗiɗi, so mi dañi, so mi waɗi dar ɗiɗi tan, mo kalɗum fof rokkat kam. Walla mbi yo fof waɗat. So mi natti dañde hen tan, ay mi eggay on harfu. Mboɗo rewra Allah par harfu, mbatta inde Allah sanam, mbatta duwaw o sanam. Ñande natto a hedde hen kala, gegga. Kala nde a waɗani, a dañata. Kala nde mbaɗɗa, daña. Watta hankadi ni, ɓernde ma eggay Allah, hoɗa ɗon. Hoɗa ɗo koɗɗa ɗo. Ngam dañde ɗon, ngam wiide ko ɗon dañata. So mi finiri ni, mi dañat. So mi finiri ni, mi dañata. So mi fotte o, mi dañat. So mi fotte o, mi dañata. So mi haalde gorko, mi dañat. So mi haalde debbo, mi dañata. Moni kala jogo harfu e gurdam mum, taw ko on harfu woni sanam mum. Nde tawno en ngare aduna hande, haqqille neɗɗo ƴoƴi, diwi hofaade yeeso sanam, diwi hofaade yeeso hayre no heferɓe hanki makka haaldaɓe, diwi hofaade yeeso jeyge no endonaɓe mbaɗata. Jomum jogui sanam mum koto bangge won e inɗe bindaɗe, so mi waɗi mi daña, so mi waɗani mi dañata, kala nde mbanmi mi daña, kala nde mi waɗani mi dañata. Taw ganduɗa neɗɗo o so teskima kala no wela on wawi finirde, kala no wela on wawi wonirde, kala no wela on wawi waade, ɗon ɗo gonɗini Allah o daña. Taw wona omo rewira Allah par harfu, e on harfu so dañani o yedda, o eggo faye bangge goɗɗo. Ɗeɗo gueɗe kala ko en haɗaɗe. Ɗum firti noon en ngare aduna hande o en natta rewde Allah ngam wadde ɗum découragé, mi rewi Allah hami tampi, mi heɓani. Ƴeewa eggude wonta goɗɗum, ɗum hande no wayno leydi. Ene woodi hen ndewirta Allah ko faaro, ne woodi hen ndewirta Allah ko harfu. Ɗeɗo gueɗe kala hande ne ngoodi. En pijiri diine men, hawen mbattimo e deuxième testament. Diine men hande, hanki diine Isa o waɗama premier testament, deuxième testament, ha troisième testament. Kala ko ɓe mbiyano, ɓe majjini. Jiya hande Isa yanke yarat sangara, wonda e debbo taw resani ɗum, jibina ɓiɓɓe ɓe innani, moƴƴinani haydara. Enen ne hande deuxième testament, holɗum gonda e debbo ha jibini noon, fuɗɗo humede. Ñande inde nde ne wayno leydi, oɗon gandi kalami ko. Gonda e debbo jinnamma ne gandi, oɗon jaara, oɗon garta, oɗon gonda, ha ɓooy jiɗon resodirde, seeɗa ɗon seeɗa ndesodiron, hay goto haalata wona. Ni way. Rewɓe ɓe hande jiya debbo, omo jogui suudu makko omo luwi, omo jogui suudu makko omo luwi. Tene kadi aɗa andi o gollani, tene kadi sundu koko yoɓete. Ñande kala omo change comci, comci ɗi kadi koko joɓete. Omo jogui tayereɓe, omo jogui ñootoɓe, omo jogui pap, tene goto hen foof o wawa yobde ɗum. Holto dañi teɗa laara an jinnaɗo, eɗen laara enen foof. Tene kadi omo noddito e diine l'islam, omo noddito e Qur'ana, omo noddito e inde Allah. Ɗum firti noon diine men o en mbattimo fijirde, en nannimo e testament ji bonɗi. Ha ganduɗa hande enen kala gonɗen koye laana goota. Jorgol noon sumori keccol. Julɗo haqiqo e julɗo bolle puyɗo pap ndendi koye laana goota. Sabu julɗo bolle puyɗo ko o ñamminta julɗo haqiqo. Julɗo haqiqo duuno julɗo bolle puyɗo. Ɓe ndende laana goota. Jurgol ngol sumori keccol ngol. Sabu ɓuri bonde fof ko wonde naafiki e nder diine l'islam. Sabu ko ɓen hanki Annabi sallallahu alaihi wasallam anduno. Ko ɓen mortanno hakkunde julɓe ɓe gona julɓe. Naafigeɓe wiyoɓe ko julɓe, ene gonde julɓe. So julɓe pewji, gujjito jaha kalana heferɓe. So heferɓe pewji, gujjito gara kalana julɓe. Ɗum woni noon Annabi sallallahu alaihi wasallam wi en kefero, walla mbiyen Allah wi en e Qur'an tedduɗo o, kefero ɓuri bonde, naafiki ɓuri bonde e kefero. Sabu naafiki mbaldi mum ko less. Naafiki mbaldi mum ko less. Sabu naafiki kañum jeyge mum ko less. Kefero ene wawi wasde wonde naafiki kefero. Kono julɗo so woni naafige, bonna diine l'islam, bonnira diine o ngam naafigagal mum ha ƴorɓo diiniyankoɓe ɓe. Adda ko harmi, nanna e diiniyankoɓe, ha diiniyankoɓe perda barke Allah mo wanno e mumen o, kañumen ne gonta yimɓe aduna ɓe. Ɗum woni hande aduna mo tolniɗen o. Mo jiiɗa kala ko julɗo aduna, ko jiɗɗo aduna, ene farnoro diine o. Diine o watta e ñantugal jonngal. So neɗɗo ñaami haari, foppima leeri, ɓornima wutte joɗɗo, sa fayi makko kamara o ɗelkat, taw wona Allah ɗelkata ɗon, ɗelkata ɗon ko ñamde e wutte. Taw ala ko wawi wadde haydara e diine he. En jettima ɗo, yo Allah faabo en. Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe buuɗal yurmede, so jomiraɗo hoddiri yontere fande, en dañata arde buuɗal yurmede, kono yaadiɓe Weltare TV ma jokku golle buuɗal yurmede, yo en gone jaam, jaam Allah ñallana en. Annabi wala yo sumata. Dulare ñoñi e fe goma. Wala tiyene ñemba ya duma. Mamati annabi wala yo daña jam. Mantana do annabi wala yo sumata.